nyibitango ummatore nde fitinaji saggarle en gaɗani bononda ha gallure woyla hirna lesdi Nigeria wato resettlement scheme for people affected by conflict in Nigeria. Ɗum taskara on ka Ngomnati mobgal lesdi wurtini ngam waɗangoɓe ɗum shaafi hoyende hawtade be hokkugoɓe tammude wonde sakkontama ɓe fitina man eggini iga nokkuje muɗum aslije. Tudun Biri wuro wongo ha nder hukuma pamara Heɓi ha diwal Kaduna laati wuro on go sojen asama lesdi Nigeria sakkinani gaɗoɓe mauludu bom dow bofol nder lewru Disemba hitande 2023 hunde bo nde foɗi soyki yonki yimɓe ɗuɗɓe. Kanjum on waɗi ma wuro Tudun Biri majum on ɗum supti ngam fuɗɗugo taskara nyibitango ummatore nde fitina yani dow muɗum man. Nder jawabu mako yake omtugo taskara majum, ballo ardiɗo lesdi Nigeria Alhaji Kashim Shetima wi wakkati waɗi nde Ngomnati hebbitinta alkawal ngal eftani ummatore nden. Nonnon bo o wi Ngomnati jinnan darnde ngam tabitingo ummatore lesdi nden fu keɓi rento be de'ende. The resettlement scheme for persons impacted by conflict is a timely intervention not only to construct residences, roads, schools and nyibitango ummatore ɓe masibo man shaafi ci'e waɗango ɓe laabi be jangirle. Ngomnati tabitinan ɓe yeeɗi nder ngendam osiɗam. Ɗo on alkawal ngal ardiɗo lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu hosani ummatore. Hala gare Kashim Shetima ƴewni ummatore joɗo jam ngam jahol yeeso.